Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray, inchallah, en toppitoto darsu meɗen on ɗo ka ley Mangoy, e nde simoore Suratu Ibrahim, page 256. Haray, ɗen anndi ɓaawo ga, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله." Allah daali, "Gomɗii men neli Muusa, men neliri mo e aayeeje maandeeji, e mu'jizaaji, ɗum ɗo fof ko fii yo yaltin yimɓe makko ɓen, o itta ɓe e niɓe, o adda ɓe annoora, o itta ɓe e majjere, o adda ɓe peewal, o itta ɓe keeferankakuyaagal, o adda ɓe e diina, o itta ɓe shirk, o adda ɓe tawhid." Allah non daali, "وذكرهم", anndintinii ɓe, "بأيام الله", neemaaji Allah, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala neeminiri ɓe. Ɓe arno tawi Fir'awna e konu muɗum, hiɓe diŋŋude e hoore maɓɓe, waɗa ko faala. Allah non daali, "إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور." Ɗum ɗo ko yewta ɗo ko fof, ko maandeeji wonande kala heewuɗo muññagol yetta neemaaji makko ɗin. Haray ko introduction fii ko faalɗe yewtude fii Muusa e Fir'awna seeɗa. Kadi en anndi Muusa e Fir'awna, épisode ji ɗin no ɗuuɗi. Haray ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "وإذ قال موسى", jantii tuma nde Muusa wi'anno, "لقومه", yimɓe makko ɓen, "اذكروا نعمة الله عليكم." "اذكروا نعمة الله عليكم", annditee neemaaji Allah ɗi o neeminirno on ɗin. "إذ أنجاكم", tuma nde o danduno on, "من آل فرعون", immorde Fir'awna yimɓe muɗum. "يسومونكم", hiɓe meeminayno on, "سوء العذاب", lette muusuɗe, lette sattuɗe. "يذبحون", hiɓe warayno, "أبناءكم", ɓiɓɓe mon worɓe, "ويستحيون نساءكم", hiɓe accayno ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen. Allah daali ga anndintinirɓe neemaaji Allah ɗi Allah neemini ɓe. Allah daali wondema janto tuma nde Muusa wi'uno yimɓe annabi Yaquba en, ɗum ko Bani Israila en. Hari bandiiji Allah no wurtiɗi e hoore Bani Israila en, ɗum ko Firawna e konu mum. Ɓe inni Firawna hinaa Arabuujo, hinaa Portoojo. Firawna ko Aden ɓaleejo, kanko e groupe makko on. Ɓe wonnooɓe e diŋŋude e hoore Bani Israila en, ko ɓaleejo laaɓuɗo koy. Ko ɓen ta ko Qibtiyankeejo. Ko ɓen wonno esiraaɓe Nelaaɗo ɓen. Ko ɓen okkuno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓiɗɗo muɗum inneteeɗo Mariya. Ko Qibtiyankeeɓe, ɓen non ko ɓaleeɓe. Fewndo ɗo non ko ɓen fayda reñi Égypte ɗo, o groupe Al-Sisi en. Ko minorité un, ko seeɗaaɓe ni, kono ɓay ɓe ɓaarori Firawna anno, George Bush en, ɓe ɓaarori Trump en e Israël en, fewndo ɗo ko ɓe woni e dirisude ton, ko faaleeji maɓɓe ɗi woni e marsude. Ɗon non Firawna e groupe muɗum on, ɓe jogino kala ko innete Bani Israil. Ɓe woni e programme ji maɓɓe, tawi ko kasalamokooɓe maɓɓe, ɓe fof hari ɓe nangi Bani Israil, Israil en fof ɓe jogi, ɓe soki. Jemma hiɓe kaso, ñalorma ɓe yaha ɓe golla e programme ji maɓɓe ɗi. Sabu ko kamɓe wonno golla e maɓɓe ɗi. Hari njaggu ngun e doole ɗen e waaweede on hino tiiɗi. E nder ɗum noon, e nder ɗeri ko ɓe janngata ko nande Bani Israil en, ɓe joginoo toon ɗereeli tawata ɗum ko suufu Ibrahima en wa Muusa en. Wonno suufu Ibrahima en, tawi ko ɗereeli annabi Ibrahima en, wondema hino woni toon Bani Israil en, ɓe heɓay aaden gorko neleteeɗo e Firawna e konu muɗum ngun. O ara o lanca o dynastie maɓɓe o, ngu laamu Firawna e konu muɗum. Firawna en humpitii ɗum. Ɓe haldi jooni kala ɓiɗɗo gorko, parce que ko gorko e nayi no anndaa kan Allah tigiri daalino wondema ɓe nelataa e yimɓe si wonaa nelaaɓe worɓe. Ara ko worɓe kan nelete yimɓe ɓen. Ça fait en anndi sonnaajo kan nelaaɗo heɓaaki, heɓotaako. Ɓe deesidi kala gorko heɓaaɗo ko wareteeɗo. Sonnaajo heɓiiɗo o, on ɗon on o accete ɗon. Ɓe waɗi ɗum, yahoy ɗon haa ɗum ɗon duumi, yahi haa innaaɓe no mari haqqille e maɓɓe. Ɓe addi feere ɓe inni ene, si tawii en jokkirii ni warirgol ni ɓee, ɓiɓɓe boobooɓe wonaa ɓe heɓeede ɓen, ɓen ɗon hino wareede, mawɓe maɓɓe ɓen hino maayude. Si yaarii ni ñande goo, est-ce que na enen wonoyta place ɓe ka gollugol? Est-ce que na enen wonoyta golloɓe ɓen place ɓee ɗoo? Si en mulii fii ɓee ɗoo, est-ce que hannde kadi ko ɓe gollanaynoo en kon tawi na enen gollata place maɓɓe? Woɓɓe addi nden feere. Annde si aden laamike, a feere ma hino moƴƴi haa laamoɗaa goy. Parce que hari ado a laameede ko feere ma nde wona yaareede ka. Jooni noon si a laamike, haray avis-ji ɗin ko yo partage. Ça fait ko yo proposé ɗo, mo ɓe adda inna bo mi miɗo wonani ma mi wonana. Ko e nder ɗum décision-ji ɗi ƴettete. Hannde kadi feere lanɗo on, ka o laami ɗon, haray fayda feere Allah taw hara ko ko moƴƴi o décidi. Kono hannde kadi décision-ji moƴƴi, ko kara han o ƴettirta ɗum tawata nafay. À chaque fois so o ƴetti nafay. Ɓe haldi jooni fii wata ɓe mulu worɓe ɓee ɗaa ɓen Bani Israil en, ɓe inni jooni yo ɓe kala gorko heɓaaɗo hikka, yo ɓe waru mo. Nde hitaande aroore, kala heɓaaɗo on ɗon ɓe acca ɗon, sabu ɓe tumbita. Si on tigi wara, si o ɓee ɗoo heɓaama hikka, gorko heɓaaɗo e nde hitaande, worɓe heɓaaɓe e nde hitaande ɗoo ɓen fow, ɓen ɗon on ko wareteeɓe. Amma 2020, kala heɓoyaaɗo e nder année 2020 on, ɓen ɗon on ɓe waretaake, ɓe haldi ɗum. Si tawnoo ɓe hino marnoo feere moƴƴunde, tawata hiɓe anndunoo ko honɗum, tawa ko lanɗo analyse o. Ɓe ɓe anndataano wondema ko e nder nden hitaande nde ɓe tumbiti ɗon, gorko no a heɓaade ɗon, tawa ko on lannata fii laamu maɓɓe ngu. Kono ko pehe maɓɓe ɗe woni ko bon. Tawi kadi ko muyɗe Allah, programme makko on ko traça, ko ma laato. Ɓe haldi ɗum, hitaande nde inna kala heɓaaɗo, gorko heɓaaɗo ɗon o daɗi, Annabi Haruna on ɗon on o jibina e nden hitaande ɗon. Hitaande inneteende nden kala heɓaaɗo ɗon ko wareteeɗo, Annabi Muusa jibina e nden hitaande ɗon. Ɓay ɗum waɗi, maapini neene makko haa maapini, haa maapini. Kono e muyɗe Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo tigiri yo yahu hay ka ɓiɗɗo makko on. O waɗi mo basago, ƴetti mo naɓoy ka caangol, o ili haa o ari ka dambugal bandiiru ndun. Gaño makko on tigiri. Tawi ko gaño makko on ƴettata mo, adda jogitoo. Ɓe inni yo ɓe jogitor mo ɓiɗɗo. Arma ka o nafoya ɓe ñande goo. Tawi ko gaño maɓɓe on tigiri, ko on ɓe naadi ka suudu maɓɓe. Ɓe ne'i mo ɗon haa o njanɗi. Kono tawi piiji ko ɓe woni mo yiirude kon, ɗum ɗo tigiri lanni ɓe ŋalɗinde, lanni ɓe maapinde. Ko ɓe hulnoo kon ari haa ka nder suudu. Ko non woniri ɗon haa kamɓe tigiri ɓe hawti, ɓe fewji, ɓe haldi yo ɓe lannu fii makko. Goɗɗo sorto e maɓɓe ton ari wolani mo, ina sa yaltaali ɗo fewndo ɗo, ɓe lanna woni fii makko. On tuma o immi ɗon o dogi. Ko ɗum noon, ɓay o artoyi, o ardi ɗe aayeeje ɗe annduɗen fii muuɗum, o noddi Firawna e groupe muuɗum, o yo ɓe gonɗin ɓe sali, Allahu lanci noon fii dynastie maɓɓe on. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala no noddude ɓe Bani Israil en ɓe, anndintina ɓe ɗin neemaaji ɗi Allah neeminirnoo ɓe. Tawi si tawi a heɓii ma a heɓanaama boobo gorko, haray a mari maapundeeji ɗin fow. Ɓe ƴetta mo, ɓe wara mo yeeso ma ɗon, ta alaa ko wowla. Sonnaaɓe ɓen ɗon ɓe accita ɓe hoore, ɓe accita ɓe ɗon, problème alaa. Ɗum noon yo ɓe annditi ɗum. Wa idh qala Muusa, janti tuma nde Muusa wi'anno li qawmi, yimɓe makko ɓen, udhkuru, anndite, ni'matallahi alaykum, neemaaji Allah e dow mooɗon, ko Allah neeminirno on kon. Id anjaakum, tuma o danduno on, min aali Firawna, yimɓe Firawn. Yasumunakum, hiɓe memina on, su al adabi, lette sattuɗe. Wa yudabbihuna, hiɓe warayno, abnaakum, ɓiɓɓe moɗon worɓe ɓen. Wa yastahayuna, hiɓe acca, nisaakum, ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen. Lette sattuɗe ɓurano ɗum ɗo. Ko nema Allah subhanahu wa ta'ala jippini nema yurmende makko nden e maɓɓe, o sorti ɓe e ley doole ɗi bandiji. Allah daali, "Wa fi dhalikum," inoy ko jantanaɗo ɗon ɗo ko o, "bala'un," jarrabuye, "min rabbikum," immorde ka joomu moɗon, "azimun," ko mawni non. O letti on e juuɗe ɗi bandiji. E hoore ɗum ɗon fof kadi, o nemini on kadi. Andi sortegol e juuɗe bandi, ɗum ko nema non. Lettegol, soke taw ɓeyguru nde mum, fami mum on fof, kañum e leñol mum fof taw ko sokaɗo. Golle mum woosi weeti ko yahu gollanoya ɓe haa ronka. Kiikiiɗe ara naata ka kaso. Kala ɓiɗɗo gorko heɓiɗo ko wareteɗo. Ɗum ɗo moodi ko lette. Andi o bala o ɗo jarrabu e on, Allah hino jarribore ko moƴƴi, himo jarribore kadi sattende. Si tawi o jarriborima ko moƴƴi, a weltori ɗum, a yettiri ɗum Allah, wonane moƴƴere. Si tawi o jarriborima kadi sattende, a muññike, wonane moƴƴere. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hiɓe haawi alhaali gonɗinɗo o. Nde tawde non alhaaliji makko ɗin fof ko ko moƴƴi tun. Si tawi o heɓi sattende, o muñño, wonanamo moƴƴere. So o heɓi newende, o welto, o yetta Allah, wonanamo moƴƴere. Ara non o bala ɗo, ino wawi wonde ko moƴƴi, ino wawi wonde ko boni. On ti no jarribore ko moƴƴi, imo jarribore ko boni. Allah hino ƴetta ɗo jawle, o duuƴe ɗum haa yona yok. Tawa ka memminorɗa o hino jawdi, tawa ko seene ɗo, sentore ɗo, tun ɓay jawdi no woodi. O jarribore, o ndarnde. Jon noon si tawi ndin jawdi ndi o moƴƴorma ɗon, a ƴetti ndin, a naɓi ndi kadi duwa yaade ɗon, aray a réussi si e épreuve mo jarriboroɗa o. Kono si tawi a ƴetti ndin jawdi, ka ko Qaruna innuno kon, "Innama utitu ala ilmin indi." Ɓay yimɓe makko ɓen waajike mo, waajike mo, inni, "He, ndi jawdi ndi mi heɓi ɗo ko gandal an e wakkilare an woni ko mi heɓiri ndi." Andi aɗo bewi. Ɗum ɗon ko jarrabuya non. O okkore haa moƴƴa. Moƴƴoroɗa ɗum kadi jama luttuɓe ɓen ko Allah moƴƴorma kon. O jarriborima, a réussisi. Kono si tawi o okkorima, o hokkima doole wano laamu, tawa golle ma ko bonnugol cuuɗi yimɓe, ko yimɓe yangani duuɓi duta ara bonna ɗum inna an ka woni malaɗa, woni ka sabe ko ko faalaɗa o watta ka leydi ɗo, sans état d'âme. Un président de la République, ko répéta ɗum kadi. Ko waɗi ko ngo tey pas, o ninsa fus kadi. Goɓɓe hino, kanko ɓen taw ko dorme. À la belle étoile comme ça. École ji amen ɗi ɗo, menen min annda ko l'école ɓe jelo fen ɗo woni yaltu. Annde fayɓe go ari ɗon, ɓe kon ɗo leeti no wo a, ɓe bonni kamen. Ɓen a kon to wonirɗo no wo ɓe saakitiiɓe. O yahi no hamdallahi, o mi annda, sabu ɓe saakitiiɓe ɗo jiwɓe njanduɓe tun ɗon kadi. Jon noon an doole ɗe Allah hokku ma ɗen ko ya lorri, woola ɗum kadi na nin sa ko waɗirɗa ɗum. Hay si tawi ka wonɗa ɗon hina an jeyi, kono anndu won neɗɗo annda no ittiramo ɗon. Kono wowlugol kadi na mi cewi. Doole ɗen ko Allah jogi ko kanko kadi jattata ɗen. Si o jonnima moƴƴo ɗum ko jarrabuye o waɗanma. O ndarndotoma woni. Ko noon kadi so lo'inima, woɓɓe goo kadi si lo'i haa tawata satte nde ngari, ɓitte nde ari, maapo ari, ta ko bewre kadi, ɓe bewa, ɓe yedda ɓuri kadi ɓe wonno ɗon. Ɗum woni Firawna, doole ɗe okkunoma ɗen, ko jarrabuye non. Bani Israila, polgal ngal ɓe foolano ngal, ko jarrabuye. On faami? Mo be jarriba. Ɓeeɗa jarribora doole, ɓeeɗa jarribora lo'ore. Kono noon ɓen ɗon fof gañiiɗo on ko muññiiɗo on. Gañiiɗo on ko wawɗo yurmingol ɓe waawi ɓen. Kono si tawi fooluɗo on o hoolori doole makko, o lorri, foolaaɗo on kanko kadi o jaɓaali ɗoftaade ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɗum kon, haray ko perdi. Wa fi zalikum, no ko jantana ɗon ɗo ko bala'un jarrabu min rabbikum, ɗum kadi kaka joomi mooɗon yeru azimun ko ko mawni. Wa iz ta'azzana, janti tuma nde anndinno rabbukum joomi mooɗon. La in shakartum, wallahi, pellet, si tawi on yetti neemaaji Allah ɗin, la azidannakum, pellet, o ɓeydanay on. La in shakartum, wallahi, si tawi on yetti neemaaji an ɗin, la azidannakum, mi ɓeydana on moƴƴere an ɗen. Tan ko hiɗen yettude mo, himo ɓeydande. Tan ko hiɗen yettude mo, himo ɓeydande. Neema makko on, yurmeende makko nden, moƴƴere makko nden, rahma makko on hino yaaji. Nelaaɗo maaki non, mo weltanaaki yimɓe ɓen, mo yettaali yimɓe ɓen, ko yettataa Allah. Hakkunde meɗen, si tawi en yettindiraali, en anndintinirana, mo ɓe anndanaali oya, hinaa Allah annditante. Jooni non, si tawi en yetti neemaaji makko ɗin, o ɓeydanay en moƴƴere makko nden, yurmeende makko nden, yaajeende makko nden. Wala in kafartum, wallahi, si tawi on yeddi, inna azabi la shadid, anndu lette an ɗen ko sattuɗe. Nganndaa Guinée en sinaa ɗon fewndi fewndo ɗon. Meɗen ka men fulawa to ɗo yiite lanni no raɗaade yimɓe ɓen ton fof. Cuuɗi. Ñande goo ko neeɓaa ɗo ka no en mo ni sino feƴƴi e hoɗo wooto, 59 cases sumidi ñande woote. 59 cases ñande woote. Ɗo sikka ɗum ko meere non. Si tawi en yetti Allah, o ɓeydana en neemaaji makko. Si en yeddii mo tun, o inni lette makko ɗen hiɗe satti. Ɗum ɗon sikke o alaa. Hono fewndo ɗi cuuɗi woni e sumude ka amen ton, ko fewndo plein hivernage. Fewndo bifi tigiri, hannde noon Fuuta Jaloo. Tawata ɓe ƴetti bagasiiji goo, ɓe naɓi e juulirde, yiite ngen tawoyi ɗi ton. Tawi bagasiiji ɗin ka kulaaji ɓe woni e naadude. Goɗɗo suusaa na innude are wonon ka amen ɗo. Sinaa ɗum, hiɓe anndi yiite ngen hewtira e jooni ɓaawo. En innaa ɓen ko yedduɓe non. Mais haray ɗo no woodi ton ka faggitana. Anndi lette ɗen, si ɗe ari, ɗe suɓata. Ɗum Allah daali wondema yen rento. Lette ɗen, tawi si ɗe ari, ɗe memata ɓen lorruɓe, ɓen jaggituɗe ɗen tun. Aray no woodi ton jaggituɓe, innaka ɓen wonɓe heɓude nde sattende ɗon ko piiji goo no hewti to on tigi ko wonata ɗum, ça fait des siècles, des siècles. Tawa fii mum yeggitanooma few, kono hara jaggitanooma neeɓi, hara hino arde haa hewta non, hara ɗum hara ko tan, on no ko tantira ma, ko ɓen ta celtu, hara ko ɓen ɗen lette hewtoyta. Si tawi en yetti neemaaji makko ɗin, o ɓeydana en. Si tawi en yeddi, lette makko ɗen ko sattuɗe. Wa qala Muusa, annabi Muusa wi, in takfuru, si tawi on yeddi, antum onon, wa man fil ardi, e ɓen wonɓe ka leydi, jami'an ɓe fop, fa inna Allaha, anndu Allah de, la ghaniyyun hamid, kanko ko o galo, ko o yettiniiɗo. Si tawi kala ko ɗum ko Bani Israila ngon no wolde. Jooni noon Bani Israila en haa hewten enen, si en yetti Allah, en anndu kanko Allah ko ghani, ko galo. Si en yeddii mo, en anndu kanko ko ghani, ko galo. Ɗum ɗuytata fus e makko, ɓeydata fus e makko. Si en yettii mo, ko hoore men. Si tawi en yeddii mo, ko hoore men. Kanko Allah ɗum dérangeataa mo huunde, bonnataa mo programme fus. Wo yer tuggande mesela, ɗum dérangeataa mo kanko Allah. Anndi ko enen mari intérêt yettugol mo. Ko enen mari intérêt rewgol mo kanko Allah. Si tawi en yetti, en malaama. Si en yeddi, yo Allah dandu en. Alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum. E araali on habaaru ɓen adittinooɓe on? Wano qawmu Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu. Yimɓe, en yewtaama seeɗa fii annabi Nuuhu. Kono Allah arkiri yimɓe maɓɓe ɓen ka. Wa Aadin, yimɓe Aadinkooɓe ɓen kadi. Ɓen kadi en yewtaama. Wa Samuuda, e Samuudiyankooɓe ɓen kadi. Wallazina min ba'dihim, e ɓen kadi wonnooɓe ɓaawo. Ɓay annabi Muusa en feƴƴi, annabi onno, annabi Nuuhu en feƴƴi, Samuudiyankooɓe en feƴƴi, ɓay ɓen non kadi feƴƴi, woɓɓe goo kadi arno. La ya'lamuhum illa Allah. Ɓen ɗon hay e gooto e meɗen anndaa fii ɓen ɗon si wonaa kanko Allah. Anndi en yewtaama ɗo wondema y a 1400, non, 1200, onno kan, 124 000. 124 000 prophètes no woni ko woodaa ka. Kono enen ko njelo annduɗen fii muɗum ɗo. Ko seeɗaaɓe ni, yonaa hay 40. 25, yonaa hay 40 ko wonɗen e wolde ɗo fii muɗum. Jooni non o 124 000, ɓeeno ma ɗum 100 000 on tun, ɓen ɗon ko honno foti? Allah non o yewti ɗo haa o inni hay woɓɓe goo arno kadi ɓaawo annabi Muusa en. Yimɓe annabi Nuuhu en, yimɓe Aadinkooɓe, Samuuda, woɓɓe goo kadi arno. Ɓen ɗon en anndaa fii muɗum. Ko kanko Allah tun anndi. Jaa'athum, ɓen kadi arno ɓe, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓen kadi arno e maɓɓe bil bayyinaati, ɓe addani ɓe hujjaaji feeñuɗi. Fa raddu aydiyahum, ɓe rutti juuɗe maɓɓe ɗen fi afwaahihim, ka kundule maɓɓe. Wa qaalu, ɓe wi'i, inna, no menen, kafarna bima ursiltum bihi, men yeddii ɗum ko neliraɗon kon, ɗe aayeeje ɗe arduɗon, innugol ɗo ko tawhiid arduɗon ɗo, innugol ɗo ko men rew Allah kanko tun, men wootinɗina mo, hara men kafidaali mo hay gooto, yo men hayku ɗi sanamuuji, menen men yeddii ɗum. Ɓe inni, wa ruddu aydiyahum, fa raddu, ɓe rutti aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɗen, fi afwaahihim, ka kundule maɓɓe. Woɓɓe mufassirina en goo inni ko kundule julɓe ɓen, a yiyay no ɓe waɗa ni, ɓe inna yo julɓe ɓen, yo ɓe fermu kundule maɓɓe ɗen, yo nelaaɓe ɓen. Si ɓe fuɗɗike yottinde, tellement que ko ɓe intéressake ko ɓe woni e wolde kon, si ɓe fuɗɗi wolde tun, ɓe ara ɓe inna ko ɓe fermu kundule ɗen. Ɓe omba kundule maɓɓe ɗen, fii wata ɓe wowlu. Ɗum ko annabaaɓe goo feƴƴunooɓe, ɓaawo Nuuhu en, ɓaawo ɓeya Samuudu en, ɓaawo Aadinkooɓe. Annabaaɓe goo kadi feƴƴuno buy. Tawa si ɓe arii yottingol, ɓe ara inna ɓe fermu kundule ɗen. Ɓe empêcha ɓe wowlugol. Woɓɓe inni ko non ko ɓe waɗa ni, ɓe ƴettu newe ɗen, ɓe waɗa ko kundule maɓɓe, ɓe inna ta ɓe wowlu. Woɓɓe goo inni wo bandiiji ɗin, tellement ko ɓe monantonoo nelaaɓe ɓen, ko ɓe ŋatitu kolli maɓɓe ɗin, maa ɓe ŋata juuɗe maɓɓe ɗen, mone maɓɓe. Ina e kaade ni si raati occasion ko ŋatu kollun kun o ɗumanno kam. Kamɓe ka tellement ko ɓe monantonoo ɓeya, si ɓe ɗumanike, ko ŋatu kolli maɓɓe ɗin, juuɗe maɓɓe ɗen, mone maɓɓe. Ɓen non ɓe feƴƴiino, en anndaa fii maɓɓe, ko Allah anndi fii maɓɓe. Enen ko seeɗaaɓe ni. Wona ɗen e yewteede fii muɗum. Ano annabi, ano Firawna e groupe muɗum ɗo. E wano Yuusuf en, on ɗon kan, ɗen anndi ko qissa makko on fayda fof ko yewtuɗen fii muɗum ɗo. Ɓee ɗoo non ko nelaaɓe goo kadi arnooɓe, nelanooɓe e mofte muɗum, kono tawa mofte maɓɓe ɗen tellement ko ɓe añunooɓe, si ɓe fuɗɗike wolde ko ɓe fermu hunduko maɓɓe kon. Wa qaalu, ɓe wi'a, inna, no menen, kafarna bima ursiltum bih. Menen men yeddii déjà ko neliraɗon e muɗum kon. Hay so on wowlaali, c'est pas notre problème ça. Si ɓe fuɗɗike wolde, yaa fayda mo ɓe no hucca acca ɓe ɗon. Men yeddii few. Wa inna, no menen, la fi shakkin mimma tad'unana ilayh murib. Menen himen e nder sikke ko wonɗon e noddude men e muɗum. Hay ko men yanuɓe e, ko men deppitiiɓe kadi e sikke ko wonɗon e waɗde ɗo ko. Men fellitaa few, men hoolaaki sakko men fellita. Wa inna, menen, la fi shakki, men sikkiti, mimma tad'unana ilayhi, ko wonɗon e noddude men e muɗum kon, men sikkiti ɗum. Muribin, ko men sikkitiiɓe, ça fait ko deppitagol e sikke on kadi. Qalat rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen wi'i ɓe. Ma nelaaɓe ɓen wi'i, a fillahi shakkum, e hino e rewgol Allah sikke, ene rewgol Allah ɗum hino wondi e sikke. Onon on sikkiti fii rewgol Allah wootinɗina mo. Fatiri samawati wal ardi, taguɗo ɗi kammuuli e ndi leydi. Onon on sikkiti ɗum. Enen ka wonɗen ɗo, ɗi cuuɗi dariiɗi ɗo, hiɗen waawi sikkitaade wondema ko goɗɗo darni ɗi? Ɓe waawataa sikkitaade ɗum. Jooni non kanko Allah, woodinɗo ɗi kammuuli ɗo, woodindi ndi leydi ɗo. Enen en sikkay ɗum ɗo wondema ko kanko tun woni reweteeɗo, en haa hiɗen sikkitii ɗum. Ko majjere e bonere hakkil tun e bewre woni ko sikkinta ɗum on tigi. Si naa ɗum a yi'ataa huunde hinde wooda, jiɓoɗaa si tawii ko goɗɗo waɗi ɗum e si tawii naa goɗɗo. Si tawii hino woodi woodinɗo ɗum e si tawii woodinɗo ɗum alaa. Ko bewre tun e feetere waɗi ɗum. Ɗon non, e hino fii rewgol Allah, rewa mo kanko tun, hino e nder ɗum sikke, taguɗo kammuuli ɗin, tagi leydi ndin, yad'ukum, himo nodda on, li yaghfira lakum min dhunubikum, fii yo hafran on bakkatuuji mon ɗin. Himo nodda on, aree, tuuboɗon, ruttoɗon. Aree, tuubon, ruttoɗon faade e bakkatuuji moɗon ɗin. Allah o hafrana on. Allah hino nodda on fii yo hafran on bakkatuuji mon ɗin. Wa yuakhirkum ila ajalin, ɗum kadi wona sabu o nennana on haa lajal. Wo hino jeyaa e nafa gonɗinal wuurugol ɗo maaya hara halkaaki. Ɗum ɗo hino jeyaa e nafal gonɗinal wuurugol ka aduna ɗo haa maaya hara halkaaki. Jooni non bandiiji ɗin, ɗi yedda e Allah haa Allah subhanahu wa ta'ala tigi nodda ɗi, aree faade e hafraneede. Hara on won ɗum bewre mon nden e yeddugol mon ngol waɗaali sabu Allahu nanga on ado lajal mon ngal. Aree, o nennanay on si tawii on jaɓii ko wolana ɗon kon, hara o lettaali on ɗo ka aduna ɗo ado on mayde. Annde woɓɓe goo, wano ɓe annabaaɓe feƴƴuɓe, si ɓe yeddii nelaaɓe maɓɓe ɓen, Allahu nangay ɓe ka aduna ɗo taho, o nangoya ɓe non ka laakara. Jooni non, iɗen nodda yo en kato rewren e ko o noddi en kon e muuɗum, ɗum wona sabu hafraneede en, o nennana en kadi, hara o lettaali en ka aduna ɗo haa ka laakara. Ɗum non ko si tawi on tigi yeddaali, surtout bakkatuuji ɗin, si tawi ɗi tiiɗi, o nangiray on tigi e façon nanganɗe ɗen fow. Jooni non ko yen rew e ko o yamiri en kon, o hafrana en, o nennana en kadi haa lajal ngal timma. Si tawii non en waɗaali ɗum, o nangay en, mo waawi en nangude hara lajal ngal timmaali, o letta en ɗo taw si o nangoyay non kadi ka laakara. Yo Allah dandu en. Ko ɗum o wi'i, yad'ukum, himo nodda on, li yaghfira lakum, fii yo hafran on, min dhunubikum, bakkatuuji mon ɗin, wa yuakhirakum, o nennana on kadi, ila ajalin musamma, haa e lajal innaangal ngal. Hara o nangaali on ado lajal ngal timmude. Façon lette makko no tiiɗi. Qaalu, ɓe wi'i, in antum, onon wonaali, illa basharun mithluna, si wonaa on yimɓe sifa amen. Onon kadi ɗo wayno men wa'i nii. Ko ɗum ɓe wonno e jaabaade nelaaɓe. Onon kadi, kono men wa'i non, ko non wawɗon. Ɓuttere man alaa ko ɓurɗon men. Menen kadi men waawi wonde ko wonɗon ɗo ko, men waawi wonde yottinooɓe. Ɓay ɗo innde ko wahay jippi e mooɗon ko nelaaɓe ko ni e ni. Menen kadi men waawi wonde no wonirɗon ni. Fuu serta e meɗen. Ko on ɓanndunkeeɓe, ko men ɓanndunkeeɓe. Ko on yimɓe, ko men yimɓe. Turiduna, hiɗon faala tun, an tasudduna, sakkagol men, amma kana ya'budu aba'una. Ko mawɓe amen wonno rewde kon. Ko ɗum woni, si ɗon nodda men ɗo yo men rew Allah, men wootinɗina mo hara men kafidaali hay e huunde. On faala men tun accintinde ko men tawri mawɓe amen kon. Anndi noon ɗum ɗon fayda alaa e me'en mo wonda e ɗum. Ko Allah taw tun hara Yurmeende makko nden hino juura e on tigi. Mo Allah tawa kadi hara mawɓe ɓen ko jokkunoo kon, ko tawruɗen ɓe kon. Anndi mawɓe men ɓen, en tawruɓe ko kelɗi. Ka sakkitoru nga, yimɓe nodditii wali hara ko fenaande. Kono maama sorooɓe meɗen hari ko kelɗunooɓe, ko ruuɗinooɓe, ko wonnooɓe gollitirde tawhiid. Jooni non, Allah waɗi enen en fini en tawi mawɓe men ɓen e hoore peewal ngal. Ɗoo ɗoo ɓe tawruɓe mawɓe mum tawa ko yimɓe sanamuuji tun. Ɓen non ɓe inna kamɓe kadi ɓe accitataa ɗum, ko ɗum ɓe jokkata. Kono en fop, piiji buy no toon, so a inni a accintinay ɗum on tigi, on haɓay, parce que ko ɓe tawri mawɓe maɓɓe kon, ɗum ɗon haray ɓe weltori. Ɗum woni so a fini a tawri mawɗo ma huunde, so a faɗii nde, a ronkii nde, so a jokkii nde tun kan a foora e mayre yeeso. So a faɗii nde haray ko foofere maaɗa. Ana ɓe nawi ɓe ko ɓii kaari en ni, ko ɓii kaari en ni, ko ɓii tawɓe ganndal ni, ko ɓii ñeeñuɓe ni, ko ɓii ni e ni e ni. Jooni non kadi si a tawri ɓe rewgol, ko lesugol sanamuuji rewa, a inni ko ɗum jokkata, na haray perdi. Ko ɗum ɓe inni wo menen ko wonɗon e noddude men e muɗum kon, déjà men hoolaaki ɗum ko fenaande. Ɓe non onon on wonaali si wonaa ɓanndunkeeɓe sifa men. On faala tun sakkagol men ko men tawri mawɓe amen kon. Ɗum non waawataa wonde. On sakkotaako men e ɗum few. Fa'tuuna, addanee men awa bi sultaanin mubiin, dalil feeñuɗo. Si tawii ko goonga wonɗon, awa addanee men ɗoo dalil feeñuɗo wano ko arno e annabi Muusaa kon. Tawi ko goonga wonɗon. Dalil feeñuɗo ɓura o Qur'aana ɗo ka. E yewtino ɗum ɗo, o mu'jiza ɗo no ɓuri ɗin mu'jizaaji addaaɗi fof. Parce que oo ɗo ittude o adda haa ka fewndi ɗo haa ñande ndi tagga ko kanko. Ko lutti kon woni si ari, arno haa fewndo ɓen ɓe adda e muɗum ɗon hatti ɗon. Oo ɗo le ko oo ɗo. Haray ko darsol ni. Wa idh qala Musa, janto tuma nde Musa wi'anno li qawmi, yimɓe makko, udhkuru, anndite, ni'matallahi alaykum, neemaaji Allah e dow mooɗon. Idh anjakum, tuma nde o danduno min ali Firawna, yimɓe immorde yimɓe Firawna. Yasumunakum, hiɓe memina on su'al adhabi, lette sattuɗe, wa yudhabbihuna abna'akum, hiɓe wara ɓiɓɓe mum worɓe ɓen. Wa yastahyuna nisa'akum, hiɓe acca ɓiɓɓe mum rewɓe ɓen. Wa fi dhalikum, hino ko jantana ɗon ɗo ko bala'un, jarrabo, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon, azimun, ko ko mawni. Wa idh ta'azzana rabbukum, janti tuma nde humpitunoo Joomi mooɗon. La in shakartum, wallahi, si tawi on yetti neemaaji makko ɗin, maa si on yetti neemaaji an ɗin, la azidannakum, mi ɓeydanay on. Wa la in kafartum, wallahi, si tawi on yeddi, inna adhabi, anndu lettanɗe, la shadidu, ko sattuɗe. Wa qala Musa, annabi Musa wi, in takfuru, si tawi on yeddi, antum onon, wa man fil ardi, e denndaangal ko woni ka leydi kon, jami'an fop, fa inna Allaha, anndun Allah day, la ghaniyyun, ko o galo, hamidun, yettiniiɗo. Alam ya'tikum, e araali on, naba'u alladhina, khabaaru ɓen, min qablikum, adiiɓe on, qawmu Nuuhin, yimɓe annabi Nuuh, wa Aadin, Aadinkooɓe, wa Samuuda, Samuudiyankooɓe ɓen, walladhina min ba'dihim, e ɓen ɓaawo arnooɓe ɓaawo ɓen kadi, laa ya'lamuhum, anndaa ɓen, illa Allahu, si wonaa Allah. Jaa'atuhum, ariino ɓe, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe, bil bayyinaati, wondude hujjaaji feeñuɗi. Maa ɓe addaniino ɓe hujjaaji feeñuɗi, fa raddu aydiyahum, ɓe rutti juuɗe maɓɓe ɗen, fi afwaahihim, ka kundule maɓɓe. Wa qaalu, ɓe wi'i, inna, no menen, kafarna bima ursiltum bih, men yeddi ko neliraɗon kon e mu'un. Wa inna, no menen, la fi shakki, meɗen e sikke, mimma tad'unana ilayhi murib, ko wonɗon men noddude muɗum kon, himen sikkiti, teppiti kadi e sikke on. Qalat rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen wi'ani ɓe, a fillahi shakkun, e hino e rewgol Allah wootindina mo sikke, fatiri samawati, fuɗɗiiɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi, Yad'ukum, himo nodda on, liyaghfira lakum, fii yo yafuran on, min dhunubikum, bakkatuuji mon ɗin, wa yu'akhkhirakum, o nennana on, ila ajalin, hay lajal, musamma, innangal. Qalu, ɓe wi, in antum, on wonaali, illa basharun, so wonaa ɓanndunkeeɓe, misluna, sifa amen. Turiduna, hiɗon faala, an tasudduna, nde sakkotoɗon men, amma kana ya'budu aba'una, ko laatino baabiraaɓe amen ɓen hino rewa. Fa'tuna, awa addanee men, bi sultanin, dalil, mubin, ɓannguɗo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.